O Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ja'alnakum, min mbaɗi on, onon leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ummatan, ko on dental, wasaɗan, cuɓangal, khiyaran adulan, cuɓangal, nuunɗungal, litakunu, nga haa laatoyoɗon to aqibatul amri, shuhada'a, ko on seedeeji, alannaasi, e dow yimɓe, janngo yawmal qiyamati, wonde anna rusuluhum ballagahum. Min mbaɗi on, onon kon leñol nuunɗuɓe. Gila Allah ɓami tagde aduna o, haa ɗo ngonɗen ɗo, haa aduna gasa, leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe cuɓaa ɓuri nuunɗude e leƴƴi ɗi pop. Allah suɓiima ɓe. Janngo ko kamɓe ndaroto e yeeso Allah. Kala leñol ngol ene ñaawe, ɓe ndaro, ɓe ngona seedeeji. Ɓe mbiya, "Aha, hamin ceedi ɓee ɗo nulaaɓe maɓɓe njettiniiɓe nele ɗe." Ɓeen mbiya, "Ii, onon on tawaaka, kon sakkitiiɓe, holno ceedortoɗon?" Ɓe mbiya, "Aha, Allah neldii deftere Nelaaɗo amen. Nene heen, Nelaaɗo amen haalni min, Allah haalni ɗum wonde nele ɗe njettiima." Allah wonaa annda, o yiɗi tan ko huunde fof laaɓa, waɗa seedantaagal. Ɗum waɗi sababu kala kene waɗa e aduna, yo waɗa seedantaagal ɓuri laaɓde. Faami? Aɗa annda kay oɗo nuunɗi, kono en naamndi seedantaagal. Faami? Faami ɗon no moƴƴi de, wa kadhalika, ko ni tembe tembe. Ja'alnakum, Allah waɗi on, onon leñol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ummatan, ko on dental, wasaɗan, cuɓangal, nuunɗungal. Litakunu, nga haa laatoyoɗon. A faami ɗon no moƴƴi, shuhada, ko on seedeeji. Alannaasi, e dow yimɓe heddiiɓe ɓe. Wonde maana nulaaɓe maɓɓe njettinino maana nele maɓɓe. Wa yakuna rasulu, laato yo Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Onon ne alaykum, e dow mon, shahidan, kanko ne ko seede, wonde annahu ballagakum, kanko no yettini on. Ceettoɗon e leƴƴi keddiiɗi pop, son ngasni, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam seetto e dow mon, wonde kanko no yettini mon nele ɗe. Wa ma ja'alna, min mbaɗaani maana, mboɗo yiɗi njehen seede, hizib men ɗimmo, ko keewɗo haala. Hizib men ɗimmo, te ko bannge dewle ne heewi haala no feewi. Jooni ɗon njehen seeɗa. A faami? Wa ma ja'alna, min mbaɗaani, alqiblata, funnaange, allati, on funnaange, kunta alayha, mo ngonɗaa e mum jooni o woni Kaaba. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam yusalli ilayha. Ko ɗo Nelaaɗo juulanno. Falamma hajara, nden Nelaaɗo feri, o fayi Madinatul Munawwara. Umira, o yamira bistiqbali, yo huccit Baytil Miqdasi, ta'alifan lil yahudi. Fa salla, o juuli ɗon noon, kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O hucciti Baytil Miqdasi, o acci Kaaba haa laaɓi, fodde 16 shahran. Wiyaama kadi ko 17 shahran. Wiyaama ko lebbi 16. Alaa, wiyaama kadi ko lebbi 17. O hucciti Baytil Miqdasi, o acci Kaaba haa laaɓi. A faami? On sahaa noon Allah wi bisimilla, artu hankadi, huccit Kaaba. Illa li na'lama. Min mbaɗaani ɗum de, illa li na'lama. So wonaa ha min ngannda, Allah wi waɗiraani ɗum so wonaa haw annda. Man yattabi'u rasula, e on dewɗo Nelaaɗo o, gooŋɗini Nelaaɗo o. Haw annda, mimman yanqalibu, e on baylittooɗo, ala aqibayhi, ene yaari caggal nde rutti e keefeeru. Kamɓe fof alaa heen gooŋɗinnooɗo Allah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari. Ɓe gooŋɗini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E nder heen, Nelaaɗo feri, fayi Madina. Allah wi jooni accu ko kucciranɗaa Kaaba ko. Kamɓe Kaaba o ne mawni e maɓɓe, kamɓe heefereɓe ɓe. Jooni noon huccit Baytil Miqdasi. Allah wi waɗiri ɗum ko haa ƴeewa. So neɗɗo gooŋɗini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tigi rigi, kala ko Nelaaɗo waɗi o rewat heen. Jooni Allah wiya, bisimilla, yaa huccito mi ƴeewa. Ɗo nganndanmi gooŋɗuɓe tigi rigi ɓe. Kala dewɗo e ma, on ko gooŋɗuɗo tigi rigi. Sabu accuɗo ɓe nduuɗo suudu weeɓaani. Kono so ɓe nganndi ko Allah nelma, ɓe ngoppat suudu ndu, ɓe ndewa e maaɗa. Sabu ko Allah woni joom suudu ndu, woni joom ma aan. Jooni noon kala dewɗo e ma, min Allah mi anndi ko gooŋɗuɗo tigi rigi. Kala mo rewaani ma noon, ndeke ne manki. Illa li na'lama, so wonaa ha min ngannda. Man yattabi'u rasula, on dewɗo e Nelaaɗo o gooŋɗini ɗum. Mimman yanqalibu, e on mo ngannduɗaa o ruttiima. Ala aqibayhi, omo yaari caggal to keefeeru. Faami ɗon no moƴƴi. Wa in, ko woni fii, kanat, laatinooma kuccitgol ma toon ngol. Lakabiratan, ene satti e dow yimɓe ɓe. Illa ala alladhina, so wonaa e dow ɓeen. Hadallahu, ɓe Allah feewni. Wa ma kana Allahu, siforaaki Allah, li yudi'a, Allah ko jeebotooɗo, imanakum, juulde mon. Imanakum to bannge firo tigi rigi, ko gooŋɗingol mon. Kono imanakum o wonaa gooŋɗingol mon, o ko juulde mon nde. Wa ma kana Allahu, siforaaki Allah, li yudi'a, omo yeebo, imanakum, juulde mon nde kuccinoɗon Baytil Miqdasi, fodde lebbi 17 ɗi, ko kuccinoɗon toon ko, Allah yeebaaki ɗum de, Allah ko joɓo on ɗum. Faami ɗon no moƴƴi de. Inna Allaha, Allah, binnaasi, e gonɗinɓe Allah, la ra'ufun, ko newiiɗo, rahimun, ko jurmotooɗo. Qad, ko goonga, wallahi, Joomiraaɗo wi, nara, aɗa yiya, taqalluba, ene firlito, wajhika, yeeso ma, fi samaa'i, to bannge asmaan. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ndeysaan, o ŋabboya e tule, o wona e soynaade suudu Kaaba ndu. Kanko ne ko ɗum toon tan o ɓuri yiɗde. Toon o yiɗi huccitde. O yiɗaa to o hucciti to. Kono nde wonnoo ko yamiroore Allah, o waawa woppude. Kono ɓernde ko yiɗi ko kañum jeyi. Kanko ne maanaa omo ndaara suudu Kaaba ndu. A faami? Mo yiɗi rutteede toon. A faami? O ŋabboyo dow tulde he, o woni e hoynaade asmaan o, omo ndaara banngeeji asmaan ɗi, ndeysaan. Omo maanaa, omo heɓɓo mbele wahyu ne yettoo mo. O mutashawwiqan li amrin bil istiqbalil qiblati. Omo wooɗa nde Allah yamirta mo yo huccit Kaaba to. Wa kana dhalika, wa kana yawaddu dhalika li annaha qiblatu Ibrahima. Addani mo yiɗde ɗum noon, ko baaba makko Ibrahima, maam makko oɗo, ko toon wonnoo funnaange muɗum. Kanko ne mo yiɗi maanaa nodditaade toon. A faami? Joomiraaɗo wi, "Falanuwalliyannaka," amin pay maanaa huccitinde ma, "qiblatan," funnaange, "tardaha," mo njiɗɗaa o. Ɓaade ko ɗum njiɗɗaa. Nelaaɗo am sallallahu alaihi wasallam, mami yamiri ya huccit toon. Jooni ko heddi, fa walli huccit, wajhaka jaati ma o saɗa juula, shatara bannge, al masjidil harami, juma hormanteewa ka, wa haythu ma kuntum, kala to laatiɗon, onon juulɓe heddiiɓe gonɗinɓe Allah ɓe, fa wallu kuccite, wujuhakum jeese mon soɗon juula, shatarahu bannge mayru, kayru suudu ndu. Wa inna alladhina, ay ɓeen, utul kitaba rokkonooɓe defte, la ya'lamuna, haɓe nganndi, annahu, kuccitgol Kaaba ngol, al haqqu, ko goonga tabitɗo, min rabbihim, ummiiɗo e joomiiɓe. Wa ma Allahu siforaaki Allah, bi ghafilin, Allah ko jeebiiɗo, amma ya'maluna, gaa ko ɓe ngolla, walla amma ta'maluna, gaa ko ɗon ngolla onon juulɓe ɓe. A faami ɗon no moƴƴi? Wala in wallahi mi wondi, Joomiraaɗo wi, atayta alladhina, sa addani ɓeen, utul kitaba rokkonooɓe defte, bi kulli ayatin kala haawniinde, e sabi ngoongantaagu ma, e huccitineede, to kuccitinɗaa to, ma tabi'u ɓe ndewoyta, qiblataka maanaa funnaange ma o, sabi canndallaagal maɓɓe, wa ma anta wonaani aan, bi tabi'in, ka dewoyoowo, qiblatahum, funnaange maɓɓe, sabi sa waɗi ɗum, a woppat lislaam maaɗa, wa ma ba'duhum, wonaani yoga e maɓɓe, bi tabi'in, ko rewoyooɓe, qiblata ba'din, funnaange yoga e maɓɓe, Yahuuda e Nasaara, hay gooto rewata funnaange maanaa goɗɗo. Eyo, ɓe ndewata. A faami ɗon no moƴƴi? Eyi, ko ɓe ndewata ko Baytul Miqdasi, ɓe ndewata ko naange. Hay gooto rewata funnaange goɗɗo. A faami? Yahuuda e Nasaara, ko ni ɓe cifori Allah wi ɓe. Allah wi, "Bisimilla, a rewata funnaangeeji maɓɓe. Kamɓe ne ɓe ndewata funnaange ma. Onon fof on njiiɗa funnaangeeji. An ko Kaaba kuccitɗa. Ɓee ɗo ko Baytul Miqdis kuccitɗa. Ɓee ɗo ko naange ndewata. Hay gooto mon jiiɗa e goɗɗo funnaange." A faami? Joomiraaɗo wi, "Wala in ittaba'ta." Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wallahi, sa rewoyi, ahwa'ahum, belaaɗe maɓɓe, ɗe ɓe noddan ma e mum ɗe. Kala e maɓɓe mo ndewɗa haa kuccitɗa e funnaange mum, walla ndewɗa gooto e maɓɓe haa mbaɗanɗa ɗum ko yiɗi, taw noon Allah yamiraani ma ɗum. Min ba'di ma ja'aka, caggal ari e ma, minal ilmi, ganndal wahyu, innaka aan, idan, e oon sahaa, sa woodi waɗde ɗum, la mina zalimin, jeeɗa koye tooñ. Tan Allah o yidde Nelaaɗo ni. O wi ɗum ni en. Saka keddiiɗo. Alladhina ɓeen, aataynahum ɓe min dokkunooɓe, alkitaaba deftere, ya'rifunahu, haɓe nganndi Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Kama ya'rifuna ɗo ɓe nganndiri, abna'ahum ɓiɓɓe maɓɓe. Ay deftere nde, ñande fof ɓe njanngi heen sifaaji Nelaaɗo. No ɓe nganndiri Nelaaɗo ni, ko fodde no ɓe nganndiri ɓesnguuji maɓɓe ni. A faami? Ya'rifuna ɓe nganndi mo, kama ya'rifuna no ɓe nganndiri, abna'ahum ɓiɓɓe maɓɓe, wa inna fariqan, kono fedde, minhum e maɓɓe, kamɓe rokkonooɓe defte, la yaktumuna, haɓe cuuɗa, alhaqqa goonga o. Holko woni goonga o? Sifaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa hum kadi taw kamɓe, sahaa nde ɓe cuuɗi goonga o nde, ya'lamuna ɓe nganndi, ɗum ɗo ko goonga. Alhaqqu, wallahi ɓe nganndi ko goonga. Min rabbika, ummii ko e joome. Fala takunanna, hata laato, minal mumtarina, njeeɗa ko e sikkitiiɓe. Wa li kullin, ene woodani kala leñol, wijhatun, huccitirde, huwa, ndeen huccinirde, mo walli haa woni huccitirde maɓɓe so ɓe njuula. Fastabiqul khayrati, ngidondire e moƴƴereeji, ngidondire e ɗoftaare Allah, ngidondire e jaɓre Allah ko Allah haali. Aynama takunu, kala ɗo ngonɗon, ya'ti bikumullahu, ma Allah addoy on, jami'an onon fof. Janngo yawmal qiyamati, fa yujazikum bi a'malikum, o yoɓoya on golle mon. Inna Allaha, nde wonde Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, Allah ko kattanɗo. Wa min haythu kharajta, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ano e kala juulɗo gonɗinɗo Allah, kala nde njaltuɗa, aɗa ɗanno, fa walli huccit, wajhaka jaatima, yeeso ma, shadaral masjidil harami, bannge juma hormantewa ka, wa innahu, ay wadde noon de, lal haqqu, ko ɗum woni goonga, min rabbika, ummorade e joome, wa mallahu, siforaaki Allah, bi ghafilin, Allah ko jeebiiɗo, amma ta'maluna, ga ko ɗon golla, wa min haythu kharajta, kala ɗo njaltuɗa, aɗa ɗanno, fa walli huccitin, wajhaka jaatima, shadaral masjidil harami, bannge juma hormantewa, wa haythu ma kuntum, kala ɗo to laatiɗon, o wallu kuccite, wujuhakum, jeese mon, shadarahu, bannge mayru, karrarahu li ta'kid. Allah haali ka ɗo haala, o haaltika, sabu tiimtinde, ko huunde tiinde. Allah wi mi waɗiri ni de, li alla yakuna, njalla gajo woto laatanaade, linnaasi wonande yimɓe yahuudiyankooɓe e heefereeɓe, aleykum e dow mon hujjatun hujja, woto ɓe ngaddude mon jeddondiral. A faami ɗon no moƴƴi de? Eyyo, ko noon de, ko ni de. Eyyo, ko ni de. Qawlil yahuudi, yahuudiyankooɓe, a faami ɗon no moƴƴi, ene njedda diine Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, a faami? Heefereeɓe Makka ene njedda diine Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon, so waɗi ko ngannduɗaa ko en ɗeɓi luutondirde e ko wonno e dow mum ko tan, ɓe dañata makko maana kuccondiral. Eyi, ɓe ngadda jeɗɗi, an kadi wonaa gonga ngonɗa, sabi a ñiiɓaani ɗo gootel. A faami? Allah wi ko ɗum mbaɗirmi dani. Illa alladhina, so wonaa ɓeen, zalamu, tooññooɓe, minhum, e maɓɓe. A faami? Fala takhshawhum, ɓeen de woto hulɓe, wakhshawni, hulam, e accude maana jamiroojam ɗe. Wali utimma, ene mbaɗa timmina, ni'mati, neemaajam, aleykum, e dow mooɗon, neemam biyeteeɗo peewal o, mi anndina on diine mooɗon. Wa la'allakum, mbele joo onon, tahtaduuna, oɗon peewa fewde e goonga. Kama arsalna, no min nelirno, fiikum, e mooɗon, rasulan, nulaaɓe, minkum, taw ko jeyaaɓe e mooɗon, biyeteeɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yatlu, Nelaaɗo woni jannga, aleykum, e dow mon, ayatina, kaawiseeje amen Qur'aana, wa yuzakkikum, Nelaaɗo maana ene laɓɓina on e keefeeru, wa yuallimukum, omo anndina on, alkitaaba, deftere Alqur'aanil Kariim, wal hikmata, omo anndina on ñaawooje gonɗe e deftere he, wa yuallimukum, omo anndina on, ma, ndeen huunde, lam takunu, nde on laatanooki, ta'lamuuna, oɗon nganndi, fadkuruni, ciftoree kam, jangtoɗee kam, min Allah subhanahu wa ta'ala, bis salati wat tasbihi, jangtoroɗee kam, juulde e subhinde e ko nanndi heen, adhkurukum, minne, mi jangtoo on. Ari e hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi, man zakarani, kala on jangtiiɗo mi, fi nafsihi, e nder hoore makko, zakartuhu, mi jangtoo mo, fi nafsi, e nder hooram min Allah. Wa man zakarani, kala on jangtiiɗo mi, fi mala'in zakartuhu, e nder batu, zakartuhu, mi jangtoo mo, fi mala'in, e nder batu, khayrun minhu, walla khayrun min mala'ihi, batu ɓurɗo moƴƴude, maana e batu mo jangti hamo. Faami ɗon no moƴƴi? Eyyo, ko nii de e Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi. Ari e hadis Nelaaɗo, inna Allaha, Allah, iza ahabba abdan, so yiɗi neɗɗo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, naada Jibriilu, o nodda Jibriilu, o wiya, inni uhibbu fulanan, min de mbiɗa yiɗi kaari. Fa ahabbuhu, Jibriilu, yiɗanam kaari, mboɗo yiɗi mo. Fa yuhibbuhu Jibriilu, on saha Jibriilu yiɗa neɗɗo o. Summa yunaadi fi samaa'i, Jibriilu nodda to asmaan to, inna Allaha yuhibbu fulanan, ngannde koye Allah yiɗi kaari. Fa uhibbuhu, onon kay njiɗee mo. Fa yuhibbuhu ahlu samaa'i, yimɓe asmaan ɓe fof njiɗa mo. Summa yuda'u lahul qubula, Allah wallina mo maana jaɓeede. Kala to njaaɗa, kala ko kaalɗa, yimɓe ɓe njaɓan ma. A faami? E dow leydi he. Faami ɗon no moƴƴi de? Eyyo, ko ni maana woni habaru neɗɗo. Kala mo Allah yiɗi, so dariima e dow leydi he, alay sago noon, neɗɗo kala nde mbaawɗa tolnaade, hay sinno woodi añɓe ma, wiyetaake ɓe yiɗde Allah alaa e ma. Sabu Allah waawaa yiɗde ma haa ɓuri ko yiɗi Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. Kono ko añi Nelaaɗo ko, walla ko sali Nelaaɗo ko ɓuri heewde, e ko yiɗi Nelaaɗo ko wona. Eyyo, ɗum firataano maana Allah yiɗaama, yiɗde Allah alaa e maaɗa. A faami? Wadde noon ko ni Allah wi. A faami? Washkuru li, mante kam. Mante neemaajam. Mantirton neemaajam noon ko rewde mi e ɗoftaade mi. Wala takfuruni, woto njedde kam. Njeddirton kam noon ko woofde mi. Wadde ko mi yiɗaa ko. A faami ɗon no moƴƴi? Ya ayyuha alladhina amanu, e himon gooŋɗinɓe Allah e Nulaaɗo, ista'iinu, mballitoroɗe e laakhara mooɗon, bis sabri, muñal, e ɗoftaare Allah, bis sabri, muñal, maana e bala'uuji. Kala ko yane ma, so weliima, so welaani ma, so tawi ka jiyaɗo Allah, a jaɓat ɗum Allah. Sene weli, yettu Allah. Sene metti, jabru Allah. Ganda ka tagore Allah, kala ko Allah fawe dow ma. No mbaalu ma ngu way e ma ni. Hen saha ngu heede ngu heɓata. Hen saha ngu waɗa ko boni piyangu. Hen saha jiɗa ñamde te o kirsangu ñaama. Ko noon mbaɗa e joomi subhanahu wa taala. Kala ko welma mbaɗa e maggu. Te a tagani ngu. In joni noon an ko oɗo tagma. Wadde omo foti wadde e ma ko ɓuri ko mbatta e nguɗo mbaalu ko. Wadde wattu hakkille e hoore ma. Kala ko yettima, so tawi ne weli, andu ɗum ɗo ko moƴƴere Allah e maɗa. Jaɓa. So tawi ne metti, andu ɗum ɗo ko nunɗal Allah. Ko koddirno ɗum ɗo gila hanki, gila suwa tagede. Ɗum ɗo ma yette. Nunɗal makko noon, kala ko hoddiri, o haytata. Wadde jaɓra ɗum Allah. Ganda ka tagore Allah ko faye dow ma fof, ene haani. A faami? Aqsamu sabri thalathatun. Pecce muñal noon ko tati. Sabrun ala ta'ati. Muñal e ɗoftare Allah. Ɗoftare Allah. So tawi neɗɗo hewani muñal, o wawa rewde Allah. Nde won noon, subaka law, waktu arade ma wima, "Bisimilla, mi ari." So ñawli hedde oɗo saha, waktu ara wima, "Mi ari de." So ɓooyi seeɗa takkusaan, waktu ara, "Mi ari de." So naange muri, waktu ara, "Mi ari de." So geeƴ ñiwni, waktu ara, "Mi ari de." Naam. Eyi. Hay so gawlo ardanno ni, ta noon so ɓooyon kaɓat. A faami? Eyi. Ni an kam mari wuro mon woɗɗani, noon kewɗa wiide mo. A faami? Eyi, ɗum ɗo ko muñal. So tawi a muñani, a wawa rewde Allah. Wadde noon ɗum ɗo ko geɗal e to bangge mana muñal. A faami? Muñal o wi ko pecce tati fecci. Hen feccere wotere ko muñje e ɗoftare Allah. Bi dawami fi'liha, e duumade e gollude golle mana goɗɗe hen ɗe. Wa sabrun, muñal ɗimmal ngal, anil ma'asiyati, ko ga goofi. Goppa goofi. Goppuɗo goofi, ko muñal manngal hokkata ɗum neɗɗo. Woppude goofol e aduna ne satti. Goofi noon ne keewi, waɗi heen mawɗi, waɗi heen tokosi. Kono woppude ɗi tan, ceerno, ɗum wona huunde weɓnde no feewi. A faami? Bi dawami tarkiha, e duumaade woppude ɗi. Wa sabrun, muñal tataɓiwal ngal, alal bala'i, ko musiba keɓɗo ma. A faami? So musiba heɓi ma, bi hamdillahi, jetta Allah, wa shukruhu alayha, manta Allah e ko waɗi ko. Fa yakunu on saha so tawi jiyaɗo Allah o wayni, o laatoyo shakiran, kanko ko mantuɗo Allah, ala sarra'i wa darra'i, e saha belemma, e saha mettere. Wa a'zamuha, kono kanji tati fof ɓuri mawnude e majji, as-sabru, ko muñje, alal ma'asi e goofi he. Wa aqallu, ɓuri famɗude e majji, as-sabru ko muñje, ala ta'ati e ɗoftare Allah. A faami? Warada joli, anna sabiru alal bala'i, ay muñjo mana e caɗele keɓɗe mo. Musiba yana ma tan muña, yarfa'uhullahu, Allah ne ɓamtana mo, 300 darajatan, Allah ne ɓamtana mo 300 daraja. Bayna kulli darajatayn, hakkunde kala daraja e daraja, kama bayna samai wal ardi, foti ko hakkunde leydi e asman. Andi muñal ko hokkata ko, kañum tan hokkata ɗum. Ha? Yo. Wasabiru, a faami ɗon no moƴƴi de, kama bayna sama wal ardi, marratan, laawol gootol. Wasabiru ala dawami ta'ati, ay muñjo mana e duumaade ɗoftare Allah. Yarfa'uhu Allahu, Allah ne ɓamtana mo, 600 darajatan, 600 daraja, bayna kulli darajatayni, hakkunde kala darajuji ɗiɗi, kama bayna samai wal ardi, ene fota hakkunde leydi e asman, marratayni, laabi ɗiɗi. A faami? Wasabiru, muñjo anil ma'asiyati ga goofi, yarfa'uhu Allahu, Allah ne ɓamtana mo, 900 darajatan, 900 daraja, bayna kulli darajatayni, hakkunde kala darajuji ɗiɗi, kama bayna samai wal ardi, ene fota hakkunde leydi e asman, thalatha marratin, laabi tati. Inna Allaha ma'a sabirin. Faami? Yo Allah waɗen muñɓe, ganden muñal ne heewi ɓural. A faami ɗon no moƴƴi de? Eyyo. Inna Allaha, Allah ma'a sabirina, wondi ko e muñɓe to bangge ballal. Kala ko hemma sa muñi, Allah addanta jolɗen ɗe joni joni. Wala taqulu, Allah seerata jarribade neɗɗo. Allah ne fayma hunde taw ala ko waɗiri ɗum, sona o ƴewdema. Sa muñi, o anda no ndeke ko jogori addude ko, aɗa wawi rondade ɗum. Tellina. Sa muñani, a simmitima, a ɗimmitima, a woytima, o wiya ndeke, o wawa rondade ko jinnomi hokkudema ko. Ay ka hela dañde. Ndeke muñal ene hokkuma ko heewi. Ko ganduɗa so tawi a muñano, a hayti dañde ɗum. Faami? Wala taqulu, hata mbiye, liman yuqtalu, on baraɗo, fi sabilillahi, e townude diine Allah, amwatun, ɓen ko mayɓe. Kala mayɗo e lawol Allah, o haɓoya ko jihadi, o maayi, oto mbiye ɓen ko mayɓe. Ɓen de ahya'un, ko ɓe wuurɓe, arwahuhum, ruhuji maɓɓe, fi hawasili ɗuyuri khudrin, waɗama e hoggoji diwe buleje, tasrahu, diwe ɗe ɗon eɗe ndiwa, fil jannati, nder aljanna, haythu sha'ata, kala ɗo ɗe kaaƴi. Walakin, kono noon, la tash'uruna, onon on ganda ɗum, onon wonɓe gaaɓe. A faami? Jomiraɗo wi, "Wala nabluwannakum," mboɗo fay mana jarribade on, bi shay'in, e hunde, minal khawfi, e kulol. Mi adda kulol yimɓe mon añɓe. Mi jarribo on ɗum. Wal juu'i, en saha mi adda heegeeji, mi adda duuɓi kokke, ma son dañƴe ko ñaamɗon. Wa naqsin, mi adda ustaare, minal amwaali e jawɗeele, njiya beyi e baali e naggi ene maaya, ɗum de ene heɓen heen sahaaji. Wal anfusi, heen sahaa kadi onon e koye mon pittaali mon ɗi, mbareɗon walla maayon, mi adda kadi ñabbuuji mi fawa e mooɗon. Hikka men njii ɗum e rawane rawande e fof wona. Wa samaraati, heen sahaa mi adda ɓesnooje mi wara ɗumen. Ɗum ɗo fof aɗa anndi ko mbaɗiranmi ɗum? Li nukhtabirakum, hamin kumpito on. Fa nanzura, min ƴeewa. A tasbiruna am la, mbele oɗon muña walla on muñata? Ɗum tan addanta mi wadde ɗaani. Joomiraaɗo wi kono wa bashir, habru, weltin, as-sabirina, muñɓe mana caɗeele ɗe, weltinirɓe aljanna, alladhina ɓeen, idha asabathum, so tawi heɓiiɓe, musibatun, mana musiba, qaalu, ɓe mbiya, inna minen, lillahi, ko Allah min ngonani, ko Allah jeyi min, milkan wa abidan, minen ko Allah jeyi min, ko Allah laami min, ko min maccuɓe Allah, yaf'alu bina ma yasha'u, Allah waɗata e amen tan koko haaji, amin mbela, wa inna minen dey, ilayhi, ko fewde e Allah, raji'una, min duttoto, janngo laakhara, fa yujazina, o yoɓa min kala ko min ngolluno. Wa fil hadisi, ari e hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, man istarja'a inda al musibati, ajarahu Allahu fiha. Kala mana faami ɗon no moƴƴi, mo woodi ko yetti ɗum, o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah mana wa akhlafa alayhi khayran, Allah mana lomtinanamo ko ɓuri moƴƴude. Wa fihi, ene e hadis kadi, anna misbaha nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, lampa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ufi'a, meɗen ñifde, jamma gooto, fastaraja, o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fa qalat Aishatu, Aishatu wi mo, innama hadha misbahun, e ɗum ɗo kay anen Nelaaɗo ko lampa tan. Mbiyeɗa ko so musiiɓe heɓima, an ɗum ɗo ko lampa tan. Nelaaɗo wi mo, kullama sa'a al mu'min, huwa musibatu. Kala kene mettina mana julɗo, ɗum ko musiba. A faami? Ulaika, ɓeɗo, alayhim, woni e maɓɓe, salawatun, kafrangal, min rabbihim, ummingal e joomiɓe, wa rahmatun, e njurumdeeruji Allah, wa ulaika, ɓeɗo, humul muhtaduna, ko kamɓe ngoni fewɓe. Faami ɗon no moƴƴi de? Eyyo. Woni faman rida ahkamullahi, wa sabara ala ma asabahu, falahu rida min Allahi. Kala belaɗo mana ñaawore Allah, nde Allah ñaaye makko, so nde wel, so nde mettu, o muñi, nden ñaawore taw ko goonga e makko. A faami? Omo jogii weluya Allah. Wa li kulli musibatin da'un, illa al mawtu alal kufri, wal iyadu billahi. Kala ko jiiɗa e aduna, kala ko hemma, kala musiba, omo jogii safara, so wona mayde kefir, mayde kefir ala safara, so wona jeygol, no wona safara, ɗum ɓeydi ko bone, wona. Inna safa wal marwa. Bismillah, inna safa, ay nde ɗo hayre, wal marwata, e nde ɗo, jabalani bi Makkata, ɗe ko kaaƴe ɗiɗi ɗe ngoni ko Makka, min sha'airillahi, ɗe njeya ko e maala diina Allah, faman hajjal bayta, kala on mana mo hajjoyi suudu Kaaba, aw walla, i'tamara, o ɓurni yaade umra, fala junaha, bakkaɗo ala alayhi e makko, an yattawafa bihima, nde o wangoto e majje. Faami ɗon no moƴƴi de? Yo, nde o wangoto e majje. Ɗeɗo kaaƴe ɗiɗi, ɗe njeya ko e jogdu Makka. A faami? Ɗe njeya ko e jogdu Makka. Faami? Ari hen luure kewɗe noon. Kono noon Nela sallallahu alaihi wasallam tabitini wonde ko ɗe farilla. Faami? Ɗon tan yoni jaggude hujja. A faami? Eyyo, inna safa, nde ɗo hayre, wal marwata, mana e marwa, min sha'airillahi, ɗe njeya ko e maala diine Allah. Faman hajjal bayta, on mo faniti suudu Kaaba ɗum e hajjoya, aw i'tamara, walla o waɗoyi umra, fala junaha, bakkaɗo ala alayhi e makko, an yattawafa bihima, nde o wangotoɗe. Wa man tadawwa, kala on mana mo gatti, khayran, moƴƴere, o yiɗi mana gollude gollal moƴƴal, taw ɗum wona hunde waɗɗinde mo, fa inna Allah, Allah, shakirun, Allah ko mantowo golle ɗe o golli ɗe, ko joɓowo mo, alimun, Allah ko gando. Inna alladhina, oɗo aya mo paari jippi ko yahudiyankoɓe. Inna alladhina, ɓen yahudiyankoɓe, yaktumuna, suuɗoɓe yimɓe ɓe, ma anzalna, ko min jippinno, minal bayyinati, mana hujjaji laaɓɗi, wal huda, e peewal ngal, woni sifaji Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, e aya mo ganduɗa ko rajmu, min ba'di ma bayyannahu, caggal min peñinani ɗum linnasi, wonande yimɓe ɓe, fil kitabi, e deftere Tawreta, min ƴetti deftere Tawreta, min peñini hen geɗe kewɗe, ene hen sifaji Nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam e ɓure makko, ene hen so tawi neɗɗo mana resi, walla o resama mana o jini, yo rajme. Ɓe ƴetti ɗeɗo ɗiɗi, ɓe cuuɗi ɗum, ko heddi ko fof ɓe peñini. Allah wi, kamɓe suuɗɓe ɗeɗo geɗe, caggal min peñinani yimɓe ɓe, ɓe, ulaika, ɓeɗo jogiiɓe sifa bonɗo, yal'anuhumullahu, Allah ne woɗɗina ɓe yurmede mum, wa yal'anuhum, ene huɗa ɓe, allainuna, huɗoɓe, woni malaikaji e julɓe gonɗinɓe Allah, aw kullu shay'in biddu'a alayhim billa'ana, walla mbiya kala hunde nde Allah tagi, ene nodda e maɓɓe mana kudde. Illa alladhina noon, ɓe kuɗama, kono illa alladhina, so wona ɓen, taabu, ruttiɓe, Ɓe ngollanno ngal gollal, kono ɓe ndutti, wa aslahu, ɓe moƴƴini golle, wa bayyanu, ɓe peññini ko ɓe ngonno e suudde ko, fa ulaika, ay ɓeeɗo, atubu alayhim, mboɗa jaɓa tuubu buya e dow maɓɓe, wa ana tawwabu, nde wonde ko min woni jaɓowo tuubu buya, arrahimu, jurmotooɗo juulɓe. Inna alladhina, ɓen kafaru, yedduɓe Allah, wa matu, ɓe maayi, wa hum, taw kamɓe, kuffaran, ɓe keddori keferaagal ngal, ɓe tuubaani, ulaika, ɓeeɗo, alayhim, woni e maɓɓe, la'natullahi, kuddi Allah, wal malaikatu, e kuddi malaikaaji, wan naasi, e kuddi yimɓe, ajma'ina, denndaangal. Te kadi haaɗaani ɗon, khalidina, ko ɓe saasooɓe, fiha, to jeyge to, la yukhaffafu anhum, hoyfinantaake ga maɓɓe, al azabu, leefte, tarfata aynin, ko foti e majjande yitere, wala hum, wonaani kamɓe, yunzaruna, haɓe muñane, haɓe tuuba, walla haɓe ngadda mana ngantu maɓɓe. Wa ilahukum, deweteeɗo mooɗon, al mustahiqu lil ibadati minkum, kaanduɗo e reweede ɗo mon ɗo, ilahun, ko deweteeɗo wahidun gooto. La nazira lahu fi zatihi, jerodiiɗo alanaama to zati makko, wala fi sifatihi, wona e sifa makko. Alaa fof to ndaarata Allah, tawa ɗon omo jogii mo tolnodiri e on ɗon sifa. Wona to zati makko, wona to sifa makko. Allah ko gooto, ilahun wahid. La ilaha illa hu. Tabitɗo dewal alaa so wona kanko. Arrahmanu, kanko woni mo njurum mum huɓtidini aduna. Arrahimi, kanko woni mo njurum mum mana heeri to laakhara to wonande juulɓe gomɗinɓe Allah. Inna fi khalqi samawati, woni e tago leydi, oɗo asman, wal ardi, ndiɗo leydi, e ko woni heen e kawisaaji. Wa ikhtilafi leyli, woni e luutondirde jamma, wan nahaari, e ñalawma, bizzihabi wal maji, ɗuma yaha, ɗuma ara, ɗo njiiɗa ñalawma fof, jamma nene e laawol, ene jogori heftaade ma, ɗo njiiɗa jamma fof, ñalawma nene e laawol, ene jogori tawde ma to ndariɗa ɗo. Wa ziyadati wan nuqsani, ɗuma ɓeydo, ɗuma usto, oɗo ñalawma hannde juuta, jamma o raɓɓiɗa, so yaha ɓooyi seeɗa, jamma o juuta, ñalawma raɓɓiɗa, mbaɗo ndaani o, wal fulki, ƴeew kaɗo laana, allati ka laana, tajri ka ene doga, fil bahri e maayo, bima yanfa'u nnasa, ko ene nafa yimɓe, ɓe mbaɗa heen njulaagu maɓɓe, ɓe ndooda heen mana kaake maɓɓe, so wonaa no laana ka, ɓe mbaawa rewde ɗoon, kaɗo laana, hol dognoowo ka, wa ma anzalallahu, e ko Allah jippini, minas samaa'i, immoraade e asmaan, min ma'in, e ndiyam toɓo, fa ahya, Allah wuurtini, bihi, sabi ndiyam ɗam, al arda, leydi, ba'da mawtiha, caggal maayde ndiɗo leydi, wa bassa, Allah sari saaki, fiha, e ndiɗo leydi, min kulli dabbatin, kala daaba, wa tasrifi riyahi, Allah firliti keneeli, ɗiɗo ngimmo funnaange, sahaa nduɗo immo hinnaange, sahaa nduɗo ara ko ɓuumdu, sahaa nduɗo ara ko wulndu, hol baɗowo ndaani, wa sahabi, e duule, al musakhari, eeltaaɗe, bayna samaa'i, hakkunde mana asmaan, wal ardi, e leydi, la ayatin, ɗum ɗo fof ko kaalɗen ko dalillaaji, kollooji kattanɗe Allah e ngootan faagu Allah, kono de kono, ko li qawmin, wonande yimɓe, ya'qiluna, ɓe tesko. Mo teskora ko, waawa anndu ɗum ɗo abadan. Faami? Waɗi haqqille. Neɗɗo rokkira haqqille ko haa faama Allah, haa rewa Allah. Waɗi kaagaaɗo, mo alaa haqqille, hay so rewaani Allah, ɗum nanta mo jeyngol. O rokka ko rewata Allah ko. Faami? Allah haaldata joom haqqillaaji en, ya ulil albabi. Faami? Yo, Joomiraaɗo, wa minan naasi, ene waɗe yimɓe, man yattakhizu, mo ne jogito, min dunillahi, ga Allah. O ƴetta ko wona Allah, o joggo ɗum. Andadan, mana ko Allah, taw ko sanamuuji. Yuhibbunahum, ɓe njiɗi ɓeen, ɗiin sanamuuji. Ɓe mawnini ɗumen, ɓe njankinani ɗumen, ka hubbillahi, no Allah foti yiɗireede ni. Kono walladina amanu, ɓeen gomɗinɓe Allah de, ashaddu hubban lillahi, ɓeen ɓuri sattude Allah, ɓeen ɓuri sattude Allah ɗo gille, fodde kamɓe ɗen njiɗi ɗiɗo sanamuuji ni. Walaw tara alladina, sonno a yii ɓeeɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, zalamu, kamɓe tooñɓe ɓe, iz yarawna, tuma nde ɓe njii, al azaba, leefte ɗe, annal quwwata, ma anndu, doole, kattanɗe, poolgu, lillahi, ko Allah jeyi, jami'an, fof fof. Janngo sa yii ɓe yeeso Allah, no ɓe mbayi heewde doole hannde e oɗo aduna ni, no ɓe mbayi heewde jawɗeele hannde e oɗo aduna ni, no ɓe mbayi wuttaade ni, so tawi a tawaama janngo ɓe ndari jeesa men, sa ndaari ɓe, wallahi ma yii huunde mawnde, ma anndu poolgu, ma anndu doole, ma anndu jawdi, ma anndu becce, jogii ɗum ko Allah subhanahu wa taala. Walaw tara alladina, sonno a yii ɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, a zalamu, kamɓe tooñɓe ɓe, janngo yeeso Allah, iz yarawna, tuma nde ɓe njii, kono iz oɗo ko iza, bi maana iza, nani? Iz oɗo ko bi maana iza, iza yarawna, so ɓe njii. A faami? So ɓe njii leefte ɗe, Annal quwwata, ma anndu doole, sembe, kattanɗe, poolgu, lillahi ko Allah jeyi jami'an fof fof. Wa anna Allah, nde wonde Allah shadidu, Allah ko cattuɗo, al azabi lefte. A faami? Id tabarra alladhina, siftor Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Tabarra alladhina, nde dandinino. Ittubi'u, mawɓe rewanooɓe. Min alladhina, immoraade ɓeen, ittaba'u, rewnooɓe. Ne waɗi yimɓe nene aduna he, teŋti e heefereɓe, ɓeɗo ngoni mawɓe. Kamɓe mbiyete ko ɓe allaaɓe, walla kamɓe keeti e allaaɓe. Kamɓe ñamirta ɓe ga. Ɓe ga so ngari ko kamɓe juppanta, ɓe ga so ngari ko kamɓe ndewata. Kamɓe ngoni mawɓe ɓe, haɓe ɗeɓi wontude allaaji maɓɓe. A faami? Allah wii mo, ƴeew so tawi ɓeɗo ndarima yeesam, haɓe jeddodira. Allah ne haalna mo kan haala. Kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Id tabarra alladhina, tuma nde dandini, attubi'u, rewanooɓe ɓe woni mawɓe ɓe, min alladhina, immoraade ɓeen, ittaba'u, rewnooɓe ɓe. Ɓe jeddi, maana kamɓe majjini ɓe ga. Ɓe mbiya ko ɓeɗo majjinno min. Ɓe mbi, "Ala, minen kadi min majjinani on." A faami, taw ko yeeso Allah ɓe ndari. Joomiraaɗo wi, "Wa ra'awul azaba." Taw ɓe njii lefte ɗe. Wa taqatta'at, on saha taƴa, bihim, ɗo maɓɓe ɗo, al asbabu, sababuyeeji jokkondiral. Taƴa to maɓɓe ɗo jokkondiral gonnogal hakkunde maɓɓe. Ene welno. Ko fijirde jaleeɗe, ko jaɓgol tan. Ko paamondiral wonno ɗon. Kono taƴi. No ɓe ngonno aduna ga nde, ko jam tan, jamma jam, hendu ɓuuɓndu. Ɓe meeɗa luurdude. Rewaaɓe ɓe, ene nganndi place mumen. Rewɓe ɓe, ene nganndi tolno mumen. Gooto fof ɗo tolni ɗo, ene moƴƴini haa moƴƴi nde ɓe ngonno aduna nde. Ɓe meeɗa luurdude. Kono ɓe ndarimi yeeso Allah. Ɓe ɗo mbiya, "Eyyo, ko ɓe min ndewno." Ɓe alaa. Ɗum kay alaa, ɗum ko aduna ga wonno. A faami? Eyi, gilli kay e enɗam taƴi hakkunde maɓɓe. Kono wa qala alladhina, wiye ɓeen, ittaba'u, rewnooɓe ɓe. Rewnooɓe e mawɓe ɓe. Ɓeen mbiya, "Law anna lana karratan," sinno ene woodanno min buusande, sinno min jogino duttugol fewde e aduna, sinno Allah newnanino min laawol tan min dutto e aduna. Fa natabarra'a minhum, ma min dandino e maɓɓe hankadi, wona minen ndewannooɓe, min natta rewde ɓe haa laaɓa. Kama tabarra'u minna, no ɓe dandiri e amen oɗo ñalawma hannde ni. Walaw on, walaw maɓɓe o noon. Walaw o, ko littamanni, ko wooɗeede. Wona o jiida e oto. Walaw oɗo, littamanni. Kazalika, ko ni tembe tembe Joomiraaɗo wi, yurihimullahu, Allah ne holla ɓe a'malahum, golle maɓɓe bonnooɗe ɗe ɓe ngonno e gollude aduna he ɗe. Hasaratin, ene woni nimsa e perte. Alayhim, e dow maɓɓe. Te kadi wa ma hum, wonaani kamɓe, bi kharijina, ko ɓe jogorɓe ɓe yaltoyde, minan naari, e jeyngol, ba'da dukhuliha, caggal ɗe ɓe naati toon. Joomiraaɗo wi, "Ya ayyuhan nasu, e he mon yimɓe Makkanaaɓe, e ko wona Makka fof naatiiɗo, kulu, ñaame, mimma fil ardi, ko woni e leydi, halalan, ene dagi, tayyiban, mana ene laaɓi." Sifatun muakkada. Wala tattabi'u, kono woto ndewoye, khutuwati shaytani, laabi sheyɗaneeji, innahu, sibi shaytane, lakum, wonande on, onon yimɓe, aduwwun, ko gaño, mubinun, peññuɗo gañgo haa laaɓi cer. Innama ya'murukum, ay kay seyɗaane yamirta on, bissu'i, ko bonande to bannge bakkaat, wal fahsha'i, ko geɗe bonɗe, coofɗe to bannge shari'a. Seyɗaane kadi yamirta on, wa an taqulu, nde kaalaton, alallahi, e Allah, ma la ta'lamun, kon ngannda. Mbiyon ɗum ɗo ne dagi, taw ne harmi. Mbiyon ɗum ɗo ne harmi, taw ne dagi. Ko ɗum seyɗaane yamirta on. Wa idha qila lahum, so tawi konngol wiyaniiɓe kamɓe heefereɓe, ittabi'u, ngare ndewe, ma anzalallahu, ko Allah jippini ko. Ƴeewe oɗo tawhid, ndewe oɗo tawhid, ƴeewe ko dagi ñaamon, ƴeewe ko dagaaki ngoppon. So ɓe mbiyaama ni, qaalu, ɓe mbiya, la, bal, ɗaccu minen kay, nattabi'u, min ndewata, ma alfayna, ko min tawi, alayhi, e muɗum, aba'ana, baabiraaɓe amen. Joomiraaɗo heɓɓito wiya, i, awalaw kana, a yattabi'unahum, mbele ɓe ndewat baabiraaɓe maɓɓe, walaw kana, hay so no laatiima baabiraaɓe maɓɓe, walaw kana, hay so laatiima aba'ahum, baabiraaɓe maɓɓe, la ya'qiluna, kaqqilaani, shay'an, hay batte to bannge diine. I baabiraaɓe mon so kaqqilaani to bannge diine no, on ndewata maɓɓe ne. Sa jibinaama. Sa jibinaama, so neɗɗo jibinaama tawi bammum ko keefeero, Allah hokkiima haqqille, aɗa anndi ko l'islam woni e goonga, aɗa rewa on baabiraaɗo, mbatta on baabiraaɗo. Na wajadna abana. So tawi wona e julde de, a dañi problème. A faami? Wala yahtaduna, te baabiraaɓe peewaani. Wa masalu alladhina, sifa ɓeen, kafaru, yedduɓe Allah, sifa maɓɓe e ko ɓe ndewata ko. Ka masali, way kono sifa, alladhi, ndeen huunde, yan'iqu, nde ene sawtina, bima la yasma'u, ko nanetaake, illa du'aan, so wonaa noddaali, woni da'an, e sawtu mo faametaake. Summun, kamɓe de maana ko ɓe faaɗuɓe, bukmun, kamɓe ko ɓe mumɗuɓe, umyun, kamɓe ko ɓe wumɓe, fa hum, ko ɗum waɗi sababu kamɓe, la ya'qiluuna, ɓe paamata waaju. So neɗɗo mumɗi, wumi, faaɗi, wona hankadi bone waɗi, wona hankadi wona ustaade wiyete, on kay ko gasɗo. On ko gasɗo, faami, yo Allah dandu en e ɗum. Joomiraaɗo wi, ya ayyuha alladhina amanu, e hemun julɓe gonɗinɓe Allah e Nulaaɗo, kulu, ñaame, min ɗayyibaati, laaɓɗi dagiiɗi, ma razaqnakum, ɗi min ngarzogini on, washkuru, mante, lillahi, wonande Allah, ko Allah dagnani on ko, in kuntum, son laatiima kay, iyyahu, ko ɗo Allah ɗo, ta'budun, woni ko ndewoton. Innama harrama, ay kay harmina, alaykum, e dow mooɗon, almaytata, ko ko jiibi, ko jiibi de, ɗum de maana harminaama e mooɗon, ko ngannduɗaa maayi, kono hirsaaka. Ɗum de maana jiibi, woto ñaame. Immi ko dow, saami les tan, fittaandu yehi, woto ñaame ko ko jiibi. Fiyaa ko sawru tan maayi, woto ñaame ko jiibi. A faami? Kala ko maayi, no maayri fof, ɓayre on kirsaani, goppe, ɓayre wona liingu. Kala heen noon ko tawruɗaa, so fiya, so saam, no woniri fof, a tawi fittaandu ndu gasaari, ene heddori wonki, a hirsi, bisimilla, ɗum ne dagi. Wadde noon kala ko jiibi, woppu, Allah yiɗaa. Waddama, Allah wi maana mi harmini e mon ƴiiƴam puufoƴam, kaa ɗo haala. Maka ɓuri laaɓoyde Suratul An'am. Nani? Toon ko ɓuri laaɓde. Bannge kirse, ko jiiba, ko jiibaani. Inchallahu taala ma en jettoy toon. Faami ɗon no moƴƴi de, waddama. Allah harmini ƴiiƴam puufoƴam. Wa lahamal khinziri. Allah harmini maana tebbuuji, bamɗi girji. Wa ma uhilla. E ko wullira, bihi e kirse mum, li ghayrillahi, ko wona innde Allah. Ɗum woni ko Mamoudou Samba Uji Njaras. Ah, hade. Gila ɗo goddol nagge tan, ƴiiƴam siwa haa ɗum ɗo heewa, jara. Pare nagge continue haa meɗen, meɗen fulɓe, meɗen ne tan wayi leydi. Ah, de. La ilaha illa. Ɗo tan goddol, ɗo tan ɓe njulata, so ɓe njuli ɗum ɗo tan, après ƴiiƴam ɗam wona fof dina ɗumen. Haa heewa, ɓe joomum fof ɗo jara. Allahu akbar. Hatta nagge yaade haaju muɗum. Ɗum mi meeɗa anndude ɗum. Ah bon? Ala. Mi meeɗa anndude ɗum min. Nagge yaaju. La ilaha. Ɗum wona yerde. Ay, mawɓe nen ko haanganooɓe de. Haa jooni woodi. Haa jooni woodi. Haa jooni woodi fulɓe, haa jooni woodi. Tawa. Haa jooni woodi. Yo Allah faabo en. Ɗum yo Allah faabo en koy. A faami? Eyi, ko Mamoudou Samba Uji. Est-ce que? Yo Allah faabo en. La ilaha, mi meeɗa anndude ɗum min. La ilaha illallah. Al ilmu kat turab. Est-ce que? Ko ni tigi. Joomiraaɗo wi, wa lahamal khinziri. E tebbuuji bamɗi girji. Ɗum ne kadi maana harminaama e juulɗo ñaamde ɗum. Wa ma uhilla bihi. E ko wulla e kirse mum. Li ghayrillahi, ko wona innde Allah. Ko ngannduɗaa ko ni ko dammuwol. Ene dagi ñaamde. Kono sahaa nde hirsete nde wona innde Allah haala. Haala ko innde sanam. Ɗum kadi ñaametaake, jiibi. Faman idturra noon, kala on mo ƴooña. A faami ɗon no moƴƴi de. Ila akli shay'in mimma dhukira fa akalahu. O ƴooña e ñaamde geɗel ko mbiɗen harmi ko. O ñaami ɗum. Ghayra baghin, kono o wona jaltuɗo ɗoftaare. Wala aadin, o wona jaggiɗɗo yimɓe, o taƴaani yimɓe laawol. Ɗum de fala isma alayhi, bakkaar alaa e makko. So jiibi, ñaametaake. Kono oɗo jahoowo e ladde, ko majjuɗo, o anndaa to wuro heedi. Heege heftimo mo, o yii jiiba, o anndaa holto o jogori yiyoyde wuro. O itti heen huunde, o ñaama ko o ñaami, ɗum baasi alaa, ene daganii mo. So o ñaami o haari, o itti heen huunde, hay so huunde jiimde, ene daganii mo kanko to tolniiɗo. O itti heen huunde, o yooɓo. O kontina. So heege heftoyi mo kadi taw suwa yiide cuuɗi, ni o daña kam ko waɗe reedu heen. Faami? So tawi noon o yooɓiima, omo na yaha, o soyniima cuuɗi, hankadi harmanii mo. Ko yooɓinoo ko, harmi hankadi, yo weddo kadi. Ɗum kadi hankadi o kontinta. Faami ɗon no moƴƴi. Waɗi Joomiraaɗo wi, faman idturra, kala on mo ƴooña. Ghayra baghin, taw wona jaltuɗo ɗoftaare Allah. Wala aadin, o wona jaggirɗo yimɓe, o taƴani laabi. Fala ithma, hay ɗum de, wona jaaɗo tan ne waɗira yimɓe de, jaaɗo tan ne taƴa, ala. On ne kadi newnantaki ɗum. Ala, ko jaaɗo e laawol Allah. Haaju tiiɗɗo, wona tan kecce. A faami? Allah no hulɓini no feewi. Fala ithma alayhi, bakkaɗo ala e makko. Inna Allaha, Allah, ghafurun, Allah ko kafroowo. Rahimun, Allah ko jurmotooɗo yimɓe ɗoftiiɓe ɗum. Faami ɗon no moƴƴi. Inna alladhina, ɓen yaktumuna, ɓen cuuɗa, ma anzalnakum, ma anzalallahu, ko Allah jippini, minal kitabi, e nder defte, defte ɗe ngannduɗaa, al mushtamil ala na'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Eɓe cuuɗa ko woni e ɗee ɗoo defte, defte ɗe ngannduɗaa, eɗe mofti sifaaji Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ɓen ko yahuudiyankooɓe. Ay ɓe, wa yashtaruna, haɓe cootta, bihi, e ɗum, samanan njar, qalilan tokoso. Ulaika ɓee ɗoo, ma ya'kuluna, ɓe ñaamaani, fi butunihim, e deedi maɓɓe, illa nnaara, so wonaa jeyngol. Wala yukallimuhumullahu, Allah haaldataa e maɓɓe, yawmal qiyamati, ñalawma darnga, ghadaban alayhim, sabu tikkande ɓe. Wona en mbino ghayril maghdubi. Ɓee ɗoo. Allah fewnu min ghayri, taw wona tikkanaaɓe, wona. Ko ɓee ɗoo. Ɓe ghadaban alayhim, Allah haaldataa e maɓɓe sabu tikkande ɓe. Faami? Wala yuzakkihim, Allah laɓɓintaa ɓe maana e bakkatuuji, te kadi wala hum ne woodani ɓe, adabun leefte, alimun muusɗe. Ulaika alladhina, ɓe ma ngoni ɓeen, ishtaraw, soottuɓe, ad-dalalata, majjere, bil huda, ɗo wonno peewal, ɓe ƴetti peewal, ɓe ndokki, ɓe njaggi majjere, ɓe njaadi heen. Wal azaba, ɓe cootti leefte, bil maghfirati, ɗo wonno kafrangal, ɗo ɓe ponno yaafeede, ɓe mbaɗa huunde ɓe njaafe, ɓe ngitti ɗum, ɓe mbaɗi goɗɗum, ke naddana ɓe leefte. Fama asbarahum, ka wis ko muññi ɓee ɗoo, ala naari jeyngol. Ka wis ko ɓee ɗoo njogori muññude jeyngol ko. So mi naati jeyngol, Allah wi ka wis muñal maɓɓe e jeyngol. Ɓe ko ene jogii muñal. Ko ɓe njogori wonede e jeyngol ko. So ɓe naati jeyngol, ɓe ngoni toon, ɓe ngoni toon, ɓe muti, ɓe cuppitiima, ɓe muti, ɓe cuppitiima. Ɓe mbiya, "Rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallina. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun." E joomi amen, yaltin min e ngee ɗoo jeynge. Nawta min aduna. Min nganndi ko ngonnoɗaa e wiide ko goonga. Min ngolloya ko ngonnoɗaa yamirde min ko. Jooni min paami. Minen de alaa ko naanni min ɗo so wonaa malkiso amen. Tinno woto jaggir min ko min, nawtu min aduna. Hankadi min paami ko goonga. Min njaha min ngolloya. Yow Allah deƴƴa fodde ko aduna o dari laabi ɗiɗi. Gila aduna o diida haa aduna gasi, fodde mum laabi ɗiɗi Allah deƴƴata. Holko Allah jaaboto ɓe? "Ikhsa'u fiha wala tukallimuni." Mutee toon, woto kaalda yam. Mi wonaa kaaldiiɗo mon. Mi neliino hanki nelaaɓam, mi haalni on ko moƴƴi e ko moƴƴaani, ko ndagnumi e ko karminmi, on mbaɗaani, ngaron hannde oɗon kaalda yam. Salamu aleykum, hanki on jaabaaki mi, min hannde mi jaabotaako on. Mutee. Allah wi wadde kawis ko ɓe njogori muñoyde. Fama asbaru ala nnaari. Alaa ko mbaawi heen. Ko gaa kay ɓe mbaawi salaade. Est-ce que yo salo ha Allah wiya mbaɗa wallahi, wallahi, wallahi. Waɗi Allah wi, "Fama asbarahum." Kawis ko muññi ɓee ɗoo, ala nnaari e jeyngol. Ma ashadda sabrahum. Est-ce que ma ashadda, wa huwa ta'jibun lil mu'minina. Allahu akbar. Kono ko ɗum hulɓini. Zalika, a faami ɗon no moƴƴi. Ɓee ɗon naanneɗe jeyngol, bi anna Allaha, sibi Allah, nazzala al kitaba, Allah jippini deftere, bil haqqi, e dow goonga, kono fakhtalafu fihi, kamɓe ɓe luuri e deftere he, haythu amanu bi ba'dihi, yoga nde ɓe gonɗini mana yoga, wa kafaru bi ba'dihi, mana ɓe jeddi yoga, ɓe cuuɗi mana sifaaji muɗum. Wa inna alladhina, nde wonde ɓen ikhtalafu luurɓe, fil kitabi, mana e defte, woni yahudiyankooɓe, e heefereeɓe aarabeeɓe, la fi shiqaqin, ɓe de ngoni e luural, ba'idin, goɗɗungal goonga. Laysal birru, laataaki ɗiggere, an tuwallu, nde kuccitinton, wujuhakum, jeese mon soɗon juula, qibalal mashriqi, bannge funnaange, wal maghribi, walla bannge hirnaange. Wona ɗum woni maana woni ko, faami, wona ɗum woni sirru o. Ɗiggere. Alaa, wona ɗum de. Raddan, ɗum ɗo ko ruttude. Alal yahude wan nasara, e yahudiyankooɓe e nasraniyankooɓe. Haysu za'amu zalika, kamɓe ngaaƴino ɗum. Allah wi alaa, wona ɗum. Ngare gaay. Laysal birru, laataaki ɗiggere. An tuwallu wujuhakum, nde kuccitinton jeese mon soɗon juula. Qibalal mashriqi, bannge funnaange maana, wal maghribi, e bannge hirnaange. Alaa, walakinnal birru, walakinnal birra, walakinil birru, fof no sella. Kono kay ko woni ɗiggere, man amana ko on gonɗinɗo, billahi Allah, wal yawmil akhiri, o gonɗini ñalawma battindi o ɗo. Ñalawma janngo laakhara, mo ngannduɗaa so on ñalawma ari, ñalawma wonta arde. Hankkadi ko ñalawma tan jamma ala. On woni akhirul ayyami. A faami? Gonɗini on ñalawma. Wal malaikati, o gonɗini malaikaji ɗi. Wal kitabi, o gonɗini defte jippiɗe ɗe. Wan nabiyina, o gonɗini annabaɓe ɓe. Wa atal mala, o hokki jawdi makko. Ala hubbihi, ala oɗo noon ko ala mo ngannduɗaa ko ma'a. Ala hubbihi ma'a. Ma'a hubbihi, wondude e yidde ɗum. O totti jawdi makko taw omo yiɗi jawdi ndi. Wona tan o natti yidde jawdi ndi, o ma ndi hutorta ko ɗum ɗo, o ƴetta o hokka. Ala wona ɗum ɗo. Omo yinno kay. Jawdi ndi. Jawdi ndi. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Miskinan wa yatiman wa asiran. Ko basal tan. So neɗɗo wasi hande wi yettata Allah. Ceerno, en hawni no feewi. Ɓe Allah yinnoɓe fof ko wasɓe. Sayyidina Aliyu. Ɓe ngala ko e ñaami, kanko e ɓi nelaɗo. Fadimata bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam. O yehi o liggoyi ha o dañi ko ɓe ñaami. Ko ñaɓɓe tati ɓe ponno wadde ɗum. Ɓe ndefi nde ɗo fayande ha ɓe ndefti koye korka, wonno ɓe ñaldi korka. Heddi tan ko ñaamde, miskino ari yeli. Ɓe juppi, ɓe dokki ɗum. Ɓe caggini fayande wonde. Ha ɓendi, eɓe jiiɗi deftude ɓe ñaama. Al yatimu ari yeli, ɓe juppi, ɓe dokki ɗum. Ɓe defti wonde, ha ɓe jiiɗi ñaamde, dahaɗo oɗo ari, yeli, ɓe dokki ɗum. Ɓen mbi ene jarnoɓe. Ɓe mbi, "Innama nut'imukum li wajhillahi, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Ayi ɗum. Ɗum ne satti ceerno. Satti, satti, Ha? satti, satti kay. Ɓurɗo tinnade hande o, hande hay jomum ari yelo, guitta hen seeɗa, mbiya nda. Non, comme Sambo, ɗum sappo to par O woni tinni, tinni to. Mo tinna yo, "Yo Allah jab, yo Allah jab sada." La ilaha. La ilaha illallah. Te Nela sallallahu alaihi wasallam, "Wa luqmatun tahwi min batni ja'i afdalu min bina'i alfu jami'i." Ƴetta longere wotere, ñammina neɗɗo keyɗuɗo. Ene ɓuri hewde baraji e neɗɗo maaɗo 1000 juma. Taw jumaji ɗi fof ndewe Allah. Taw kadi ko haalis makko laaɓɗo o mahiri jumaji. Kadi ñamminde. Tesko, kala ñammino tigi rigi. Wallahi billah aduna gasoɗo waɗani accident. Kala mo jiiɗa tan ne ñammina tigi rigi rigi. Wona hande nodda hande neɗɗo goto tan janngo nodda. Ala, tawa aɗa ñammina tigi rigi. Naam. Waɗi hakkille ma tigi fodde bawɗe ma. Bawɗe ma aɗa waɗa. Aɗa waɗa. Tesko on neɗɗo, o wuurata haw ma e waɗani accident. Wallahi so accident waɗi, kanko kam hay hunde memata mo hen. O darna koyɗe makko so Allah jaɓi. Wattum hakkille. Ɗum ko aada Allah e yimɓe, a faami? Aada Allah e yimɓe. Tesko tan no moƴƴi ñamminowo fof. Mbatta e ɗum hakkille. Naam. Yo Allah waɗen ñamminoɓe. Amin. Kono yo Allah hokken yaajede. Nde wonno ko ɗum wawi, ɗum wawi, ɗum wawi ñamminde. Ɗum noon, ɗum noon. A faami? Jomiraɗo wi wadde wa atal mala. O hokka jawdi ala hubbihi, wondude e yidde jawdi ndi. Naam. Somo hokka noon yo adoro. Zawil qurba, bandiraɓe makko. Naam. A faami ɗon no moƴƴi. Wal yatama, o rewna hen al yatimeɓe. Wal masakina, o rewna hen miskineɓe. Wa bani sabil, o rewna hen ɗanniɓe. Wasa'ilina, o rewna hen ñagotoɓe. Wa firriqabi, o faami ɗon no moƴƴi de. Ɓe ganduɗa ko fokkitiɓe daaɗe. Ɓe Naam. ganduɗa ko dahaɓe. Ɓe ngala ko ɓe cottori, o yi ɓen. Ɓenne kadi mana o moƴƴana ɓe hen. Naam. Wa aqama salata, o ñimna julde. Naam. Wa ata zakata, o totta asakal. Naam. Wal mufuna, e timminoɓe. Bi ahadihim, aadi maɓɓe. Naam. Iza ahadu, so ɓe gadodiri e Allah, walla ɓe gadodiri e yimɓe. So ɗum ɓenni waswabirina, muñɓe, fil ba'sai, e sattende mana basal, Naam. wa darrai, e loruji mana ñabbuji, Naam. wa hinal ba'si, e muñɓe saha mana golwole hakkude Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e hefereɓe. Ay ulaika, ay ɓe jogiiɓe o sifa, alladhina sadaqu, ɓe ngoni gonɗuɓe limanagal mumen. Naam. Wa ulaika, ɓe ɗo sifiriɓe ni en. Humul muttaquna Allah, ɓe ngoni hulɓe Allah. Naam. Wona huccidde funnangue walla hirnangue rega, ɗum ɗo woni kulde Allah. Alhamdulillah, bani o laɓɓinani ɓe Allah, Allah jaabi maɓɓe de. Allah jaabi maɓɓe de. Naam. Ha? Joomiraaɗo wi a faami ɗon no moƴƴi. Ya ayyuhalladhina amanu, e he mon gomɗinɓe Allah e Nulaaɗo, kutiba farlaama aleykum e dow mooɗon, alqisasu maana njoftiigu, fil qatla to bannge warngo. Faami ɗon no moƴƴi de. So neɗɗo wari, o warte. Faami? Eyyo, ko ɗum woni sharia. Ko alaa jooni ko noon, sharia rewaaka. Wadde yimɓe tampi. Nani? Warngooji ko hebbini warngooji ɗi ko. Waase warte tan. Waase warte tan. So noon wartanoaka waase warte tan. Allah ɓurandude maslaha yimɓe. Ɗum waɗi o addi sharia, mone foftini yimɓe. Kono yimɓe ndewaani sharia o. Ɗum addi tampere nde. So yimɓe ndewino sharia Allah o poftanno. Nde wonno Allah addiri sharia o ko ha poften. Sa yi jooni an aɗa hula warde neɗɗo. Wona ko aɗa anndi ko Allah yiɗa. So Allah addano Qur'an o, gooto fof no waawi warde goɗɗo. Jooni Allah addi ɗum ɗo ko ha poften. Jooni noon sen ndewaani ɗum ɗo ko nden tampeten. Sen ndewi ɗum ɗo ko nden pofteten. Wadde hannde ko tampere won ɗum woni. Ayi Makka. Yaa toon ƴeewa. Ɓe ndewi deftere nde. Enen jooni sa ƴeewi hay 2% en ngala. Ko waɗa e deftere he ko. Bannge ga. Hay 2% en dañani. So heewi, heewi 10%. Sa yeehi Makka ko famɗi ko 90% nan to. Ko ɓe ndewi deftere nde. Wadde pofti. Neɗɗo tooñataake ɗon. Hay ñoomre duppetaake. Ƴiiƴam rufe, abadan, a yiyata ƴiiƴam rufe ɗon. Te so neɗɗo wari tan ko joom, ko ɗon ɗon. Ala, ala ɗum ɗo. Sa huli noon, sa wari o ka bartereɗo. Neɗɗo ne yiɗi hoore mum. Mata ɗo wara. Gasi. Aɗa yiɗi neɗɗo ɗo fitta. Gasi. Wadde, cohe mo tan ha wona balɗo, yaha laawol makko. Cohe ba, fodde fittan, mbiya cohe. Fittan ko fittan tan. Noon Allah wi. A faami? Al hurru kay bil hurri tan, wal abdu bil abdi. Faami ɗon no moƴƴi de. Eyyo, ko ni de Allah wi. A faami? Eyyo, fil qatla to bannge warngo. A faami? Al hurru, dimo so tawi wari, yugutalu, omo warde, bil hurri wonde o wari dimo. Kono wala yugutalu o wardirtaake, bil abdi so tawi o wari maccuɗo. Wal abdu, maccuɗo, so wari, bil abdi omo wartire sabu o wari maccuɗo. Wal unsa, debbo ne wartire, bil unsa sabi wari debbo. A faami? O bayyanati sunnatu, anna zakar yugutalu biha. E sunna feññini kadi, debbo so wari gorko, ene wartire, sabi wari gorko. A faami ɗon no moƴƴi? Eyyo. Kono fala yugutalu muslimun, walaw abdan bi kafirin. Kono noon juulɗo wartirtaake sabi wari keefeero. Juulɗo o hay sinno ko maccuɗo, keefeero o hay sinno ko dimo. So tawi maana juulɗo o, o wari keefeero o, kanko juulɗo o hay sinno ko maccuɗo, keefeero mo wari hay sinno ko dimo, juulɗo o wartirtaake sabi wari keefeero. Eyi, faami? Eyi. Woni fala yugutalu muslimun, walaw abdan, bi kafirin, walaw hurran. Jooni noon, faman ufiya lahu, kala on mo yaafa wonande ɗum, min dami akhihi, ƴiiƴam musidɗo mum. Faami de, shay'un, huunde. Yo o acci maana kanko, aɗa anndi jooni so tawi neɗɗo waraama, ko kañum jogi, so tawi a waranaama, ko aan jogi yaafuya, walla mbiya alaa mi yaafaaki. Sa yaafaaki o warte, sa yaafiima, o totte iɗɗi. A faami? Jooni noon so tawi o ɗaari yii mi yaafiima, ko ɓiye wonno. Eyi, bisimilla. Ko kaan haala o yiɗi haalde jooni. Eyi, hayto waɗe, o totta iddiya. A faami? Iddiya o totte maana fotɓe ronde mo ɓe. Ɓenne kadi daña maana ko muñori. Yaafiima tan yehi. Keddi, so tawi kanko ñamminannooɓe noon. Caɗeele ɓeydi. So tawi iddiya kam, ɓe daña kam ko ɓe, hay so mbaawi yiide baaba kam. Ko baaba hokkannooɓe ko kam. Ɓe njiima heen. A faami? Eyyo. Allah ne foftini yimɓe de. So tawi kay ɗum rewanooma. Hay gooto tampata. Hay gooto tampata. A faami? Faman ufiya lahu, kala on mo yaafi ɗum, min dami akhihi, e ƴiiƴam musidɗo mum, shay'un, huunde, fattiba'un, ko rewde, bil ma'rufi, no ɓuri moƴƴirde to bannge sharia, kono wa ada'un, e tottude noon, ilayhi, fewde e jaafiiɗo o, woni ronooɓe ɓe. A nani dey? Eyyo, o totta iddiya. A faami? Hay ɗum de bi ihsani no ɓuri moƴƴirde. Bila mutlin wala baksin. Ko alda e juunnude haa nde. Ala, ala heen. Ƴeewe jooni jooni ngaddon. Wala baksin ustetaake ne kay. Ko foti waɗeede ko yo waɗe haa timma. Ala, e mballe, ala, ala ɗum ala heen. Yo rew e banndiraaɓe makko fof. Yo ɓe ƴeew kay no ɓe joɓiri. Faami? Sabu ɓeeɗo alaa e sago mbaawa jooɗoraade ni ko ñaamooɓe. A faami? Zalika, ay nde ɗo ñaawoore jangtaande, takhfifun, ko newingol, min rabbikum, immingol e joomon faade e mon, wa rahmatun, e njurumndeeru Allah. Faman i'tada, kala on noon jaggitɗo, ba'da zalika, caggal yaafuya o, falahu, ne woodani mo, azabun, leefte, alimun, musɗe. Aha noon, aha noon, oɗo noon warane, o wiya mi yaafiima. So wi o yaafiima, an nene jeeɗa koye baranaaɗo o. Yaafaama gasi, an ne mbiya e bisimilla. Nde kadi mofti yoftoyaade. Njaha mbaɗa feere haa joftoɗa e koreeji makko gooto. A dañi problème hakkunde ma e Allah subhanahu wa taala. A faami? A faami ɗon no moƴƴi. Eyyo, faman i'tada, kala on jaggirɗo, ba'da zalika, caggal yaafuya o, o rutti o wi maana ma woto yaay gooto e ɓeya, falahu, ene woodani mo, azabun, lefte, alimun, muusɗe, walakum, ene woodani on, onon juulɓe, fil qisasi, e njoftiigu, hayatun, keddogol nguurndam mawngol. So neɗɗo waɗi tan warte. Ala, ko heen dañoton keddogol nguurndam. Kono belaaɗo fof tan wara. Ala, nguurndam gasi. A faami? Eyi, ya ulil albabi, eyi, hemon joomiraaɓe haqqillaaji. La'allakum, mbele jo onon, tattaquna, oɗon ndento warngo, oɗon kula maana yofteede. Kutiba, farlaama, alaykum, e dow mooɗon, iza hadara, so tawi maana ari, ahadakum, e gooto e mon, al mawtu, sababuyeeji maayde. So tawi maayde ari e gooto e mon no jogori maayde. In taraka, so tawi omo ɗacci, khayran, jawdi, jooni noon kam heewaani no feewi. Nden ko ɓuri heewde kala maayo woni annde won koye maayde. Jooni noon a tinta. Faami? Yo, jooni nde wasiya heewata no feewi. A tinta joomum ene jala tan ha. Anndaa no, wasiya heewata ɗon no feewi. Faami? Yo, kutiba, farlaama, joomiraaɗo wi.